Mami fiojo ya demi, Madina tawa demi, Munyana mafaye demi, Pono kudaka. Guleki modum, Dom kaji modum, Majolde modum, Hadatami daka. Secuka ku heba ma mango danyama. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Musidɗo mon Oumar Anne mo comité organisation dental Daka to banggue ko fate électricien to banggue courant. Eyyi alhamdulillahi rabbil alamin to banggue électricien ji Madina e nder comité organisation mo dental Daka ene wowi gollude Daka mawɗo o soɓe gayni kadi Dakaji takkiɗi ɗi foof kadi ɓe gowi yettade ɗumen no e poti yettorade ni kala Daka kadi ɓe mbaɗa hen ko poti wadde hen ko. ɗum ko darde électricien ji Madina foof wondude e comité organisation mo dental Daka. E golle ɗe ko pellital mabɓe e darde mabɓe e rendinde ɓe kadi matériel ha timma. Matériel mo jiiɗa o kadi wonano ummori banggo ko kamɓe tigui woni darde mabɓe ndendini matériel mabɓe daari jogui groupe mabɓe kadi mbaɗi programme mabɓe gaari jetti kadi ene ballodira e julɓeɓe ne keeɓiri lumiére o. Moyiji ɗi ko kamɓe tan e nder koye mabɓe kadi jaltinta moyiji ɗi e nder koye mabɓe. E ɗin ɗeɗo duuɓi ɗiɗi jawtuɗi noon ene jogui ceerno Siraji An rawane wallino ene oto hikka kadi ceerno Siraji An walli en kadi e oto kadi faade e Dakaji he kadi walliti en e oto pour mbawen wadde hen bagasuji men ha mbawen yettade nokkuji ɗi poɗɗen yettade ɓe ballodiren e julɓeɓe. E to banggue timminde golle ɗe alhamdulillahi rabbil alamin saɗi hen komin puɗɗo kala nde min puɗɗi e majje Allah ene newnaɗe ɗe timma ha ɓurta komin miijino hen ko inchallahu nde wonno kadi barke Allah e nelaɗo barkeji julɓeɓe Allah ne waɗa hen newoye muɗum. O pellital tan tomin darima hay somin ngala hunde somin darima tan Allah newnat iwra banggueji foof min mbawa timminde golle ɗe min timminana julɓeɓe golle ɗe ha mbawa hebde no jiiɗiri ni so Allah jaaɓi inchallah. Ɓuura o adde ballal e Dakaji he wallidde yimɓeɓe nde wonno hande jamanu mo gonɗen o ko jamanu kadi goto foof yidde humpitade e noddude nde wonno kadi sa ala kadi ko noddirɗa a arat téléphone ma taw ene jippi ala jeygue min mbaɗat pirisaji amen min kabba min gadda courant o min mbarisana yimɓeɓe goto fof wawa humpitade nokku mum e nokku to yiiɗi humpitade foof. Ɗum kadi ene jeeya eko wallitte yimɓeɓe e jammaji ɗi e niɓɓere nde kadi no foti mawnude ni eɗa huɓɓa kadi ha 1 heure jamma walla ha minuit taw goto foof ene wawa yiide ko foti yiide ko taw ala caɗele. E to banggue comité organisation dental Daka électricien ji koɓe 45 groupe o waɗi électricien ji aɓe metere hen fof kadi ene jogui kadi apprenteɓe muɗum kala to yonti goto foof ene softa ittude yimɓe mum waɗa hen e yarlitare ɓe gollirta gam wallude julɓeɓe ha goto foof heeɓa hen ko yiiɗi ko weltinde julɓeɓe yo julɓeɓe belto tan e dow yarlitare mabɓe kadi ɓe daari hen kadi ɓe pondi hen kadi foof kala koɓe daña ɓe mbatta hen. Rabbil alamin Daka o dey ɗo anniyanoɗo ɓuri ɗon laabi ujunere oɗo ceerno ko Allah okkimo to muɗum okkimo to nelaɗo Allah okkimo no Cheikh Tidiane okkimo e julɓe heddiɓe kala ɗo hucciti tan Allah na renimo en rendiɓeɓe ɓe tombo huccitito e jettiri ɗum Allah kanko anniye makko tan yo sakku juuɗe Allah wiyamo mi jaabi noon ceerno Tidiane Allah waɗani ɗum noon Allah waɗanimo gurdam makko e yidde makko deftere Allah nde e yidde makko diine ɗe e ɗo haaldi e Allah ɗo ɓe mbasodiri ɗo e ko ɓe mbasodiri ko yo Allah joganomo windere nde foof nannaɓe aljanna ɗum tan woni ceerno himme muɗum ala Samba ala Demba so wona guittuɗo hoore mum ceerno ala mbo itti ko ɓiɓɓe Adama fof o noddi e deftere Allah he e sunna nelaɗo he e ɗariqatu tijaniya ɗum noon eɗen jettiri ɗum Allah oɗo noon mo ganduɗa ina takkino e makko takkiri ari ɗo meɗen ɗo e sifa hoddiro Allah e yamirore makko en jettiri ɗum Allah sabna ɗum ɗo miijano ka eɓɓanoka ni ɗo ɓe jurni fof e turi ɗi ɓe mbiya onon kam beele wonno gonnoɓe gaaɓe ko Daka gonno mawɗo ya so yeehi ko yettude Allah ko duwa o ari ka sabna Allah e ceerno Oumar mo ganduɗa caggal Allah nanam kay woni almami wuuro ngo kanko kadi woni aywa jotodirɗo e wuuro ngo ha oɗo dawa heeɓi en jettiri ɗum noon Allah enen kam almudagal meɗen yo Allah jaɓan ceerno kam eɗen gooti e heddi kay sikke waɗata ko almudagal ngal kono amma to banggue ceerno eɗen jogui ha yetti jomirawo subhanahu wa taala en jettiri ɗum notitagol ngol caɗeɗe goni hedde 45 e jowi de 45 ɗum ɗo fof notitima ari ɗo arde yidde gollodirde e sunna he gollodirde e tijaniya o gollodirde e wattuji dartaɗi e Daka ɗi
en jettiri ɗum noon Allah hay wattu goto daɗani kadi julɓeɓe wajifaji ɗi subaka e kikiɗe daɗani julɓeɓe ɗum noon en jettiri ɗum Allah yo Allah wattan en ni ha heewa barke Allah e nelaɗo e barke ceerno meɗen Allah okku kadi ceerno cellal e sembe e kattanɗe e judde balɗe barke Allah e nelaɗo Allah no wawi ɗum yo Allah waɗan en ɗum bi jahi rasulullah e min dokka imam noon bisimillah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. En mbi alhamdulillah rabbil alamin, en mbi alhamdulillah rabbil alamin, en mbi alhamdulillah rabbil alamin. Fade Daka o ceernajo gayni e golle ɗe. Daka o natama e jaam. Sikkirano ni no wini ɓuri ɗum. Gure ɗe kadi fonnoririma, diwan o fonnoririma, commune aji ɗi fonnoririma, fof fonnoririma. Yettode Allah, fof gure ɗe ngari. Ɗum diwriɗo sikkanoɗo. Kala ɗo min sikkuno walla kala ko min ɗamino ngakkat fo Allah timmini. Jettude Allah ene ñaguino Allah e nulaɗo muɗum oɗo ceerno meɗen kala mbawɗo mo Allah yeeɗi jotodira e makko gollodira e makko ɗum ɗo ko Allah e nulaɗo muɗum e sababuji makko duwaw makko jabaɗo e moƴƴere makko e timmal makko e jabede duwaw en jettiri ɗum noon Allah gure noon fonnoririma to banggue ndiyam en to banggue korki en to banggue ñamde fof alhamdulillahi rabbil alamina kala ko hulano Allah timmini alhamdulillahi rabbil alamina to banggue gonkar o ne jogui ndiyam caɗele seeɗa caɗele ndiyam nanɗo forage nanɗo kono forage o ala ko hokkimo kono ronki tabidde to banggue ndiyam to ƴettode wodani Allah forage nanɗo kono forage o ala ko hokkimo kono golle ɗe donki yaade lawol ndiyam ɗam koye boyli ƴogere adde ɗo ɗum waɗi caɗele seeɗa to banggue courant min joguino courant o kadi oɗo sana paani ɗum ne kadi jogui caɗele amen Allah noon e ballal muɗum e ballal ceerno en ɓe gaddi groupe ɓe mbaɗi installé Daka o fofoof huɓɓi yaarino normal to radio ro fofoof ɗum ne kadi min jettiri ɗum Allah e nuraɗo Allah alhamdulillah rabbil alamin en jogui en konngol laamu o haalnanoma ɗum kono wonno dumu nani faaɗi kono noon minen jiiɗi ɓe mbatta hen kullele mabɓe ɓe mbatta hen juuɗe mabɓe ɓe mbatta hen koyɗe mabɓe ɓe mbatta hen haala mabɓe ɗo banggue courant ɗo banggue ndiyam ɗo banggue sécurité eɗo banggue sapeur pompier eɗo banggue gendarmerie ɗum ɗo fof minen jiɗɗi ɗum minen jiiɗi santé banggue santé ɗeɗo fof gueɗe ɗe ngakki ɗo ɗe ko hikka noon fuɗɗa kono minen jiiɗi ɓe mbaɗa hen juuɗe mabɓe mbaɗa hen haala mabɓe mbaɗa hen golle mabɓe alhamdulillah rabbil alamin sina minen jettanaɓe Allah min jetti Allah min jetti Daka FM e gollidiɓe mabɓe foof fuɗɗino directeur to ha yetti less minen jetta Allah minen jettanaɓe Allah ɓe mbaɗi golle mabɓe ɓe nuldi élément ji mabɓe ɓe mbaɗi golle mabɓe ɓe ƴefti ɓe haala ɓe ƴefti to télévision ɗum ɗo fof ɓe mbaɗi minen duwanoɓe minen mbiyam ɗo ɓe jokku golle minen ñaagui kadi mbo wuuri ko ɓuuri ɗum ɗo waɗe ɗo ballodiren e woɓɓe radio ji Daka FM ɓe gadda radio ji goɗɗi privé ji goɗɗi walla chaîne national en ɓe gara ɓe tawa toon waddi ko fof miɗen salmina miɗen juuro miɗen yetta Allah miɗen yetta ceerno Amadou Tidiane miɗen yetta on onon kadi e darde moɗon haray ko e yamirore wonde enen foof ko ɗum min tawi e wuuro ngo miɗen woni hen eyyi Daka o ko ɓuuri men puusude ko wonno lawol amen adannorol ngol ko wonno motoji yahoji ɗi no waɗi motoji ɗi heewali doole mi wiyata minen min ummor caggal motoji ɗi kala moto panɗo min fewnira ɗum saabi Allah e nelaɗo gila Daka tongi ha Daka Pakuru ko noon mi waddayno e mabɓe eyyi joni ko alhamdulillah rabbil alamina joni duwaw koko jaabi min arayno min addede ko min wonnoɓe addede joni min addi koye amen joni kadi duwawo kadi ko jabori ko nden haadi sa fo e moto panowo kono joni sina oto foof ko moto keso andi duwawo ko jaabi alhamdulillah rabbil alamin eyyi konngol ngol min jogui kala nodditiraɗo tijaniyanke wiɗo feriri Allah e nelaɗo muɗum yo tinno waɗa yamirore ko ɓuural mo waɗal tan andi o faɗama ko heewi. Assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuh salminde e juurade e ñagade duwaw ay mbeɗa salmina seeremɓe ɓen mbeɗa yetti Allah mbeɗa yettiɓe mbeɗa yetti kadi ceerno amen par ce que ɓe woni sababu o eyyi ko ɓe woni sababu argol amen Madina Gounass jatigue amen Madina mawɗo o ko Tafsir Sarr o woni sababu mawɗo o eyyi mbeɗa yetta Allah mbeɗa yetta maître amen mbeɗa yetta kadi seeremɓe ɓe sabu ko maître amen woni sababu amen ɗo e Madina Gounass
alhamdulillah rabbil alamina mbiɗa yetti Allah mbiɗa weltori no feewi sabu ko gartam tan min yii e sababu maɓɓe addugol amen ɗo e Madina Gounass dental ngal kadi alhamdulillahi rabbil alamina komin tawi eno waɗe ko yettude Allah ber fodde ko min wawi yantude dental ngal kam miɗen yii koye amen no feewi e on ɗon programme machallah ɓurnomi addude ɗo e Madina Gounass ko almudagal ngal ka banggue mécanique maître amen ittimen ka amen to addi men ɗo sababude meccal ngal ne wiye noon ha Allah waɗi men du'odiri haqqille ɗe kadi wurta kadi e wuro ngo ha hande yilti kadi mi ari mi janti fergo eyyi no wawi yadude eyyi ko ɗum ɗo ngal koko ɓuural amen par ce que ko ɗum kadi foti wonde waɗami conseil hono amen tan sina yoɓe ɓeydu tinnade saabu wonɗo ɗo e Madina Gounass foof haalnaɗo emo haalnaka kono si on tigui ɓay tan no udditi guite no daara ara emo yii ko wona e waɗede ko tawi tan ko julɗo imo andi ko ɗum foti wonde ara yo ɓeydu tinnade kala ka dental ngal noddira e banggue l'islam walla banggue golle jokkere en ay ko nandi e mum yo on tigui tinno waɗa fodde mum ara yo andu ko ɓuural makko alhamdulillahi rabbil alamina en nde mbiɗa yetti Allah mami fewjo yaademi Madina tawademi muñanama fayedemi kono kudaka nguleki moɗum ɗom kaji moɗum majolde moɗum haɗatami daka so cukaku heɓama mamango dañama oto hen ko adama yetta